nafi ko le hal ma juude ji nafi na angam sa hasan zamananta ayam ko modo e ni ken di lawol tan yalla wajjani e biya kala hoore ya banda hon wure yalla wajjani warse mi wutam sam kudi nenu de funju wutam mun ga barka mun ga jonan ko kala ko ne la hal ma juude ji kala ko ne la hal ma bir hedima mbale me duwaw funjuñu waɗi oto ɗin metti laaɓa ɗin metti minen jaha tinnona korka julɗo horat julɗo sakkoro muddoto samba kuli mi naɗi min to ceerno samba kuli subhanallah ceerno samba kuli ko nder min funjuñi kala ko wone lahal ma juude ji lahal yo boolo yo kala ko wone lahal ma juude ji baba gal mi ya ba yaari mera hoore ya gure accire ne kala ko wone lahal ma juude ji bama sede buub wayni mo ke lawol ngol mi tinnoɓa tan ila ko ɗon on jahay goro jaadon kon jaadon kala ko lahal ma juude ji o defte oro ab bandata jogol yaade ko ko ya wure kala ko wone lahal ma juude ji usala kala ko wone lahal ma juude ji ko neɗɗo so fayi koto usala lawol janji sa lawol jam kala ko wone lahal ma juude ji eyyi joni ya joni wutam mawɗo coam gadam watti wutey mama tan wuta ba eyyi yangata ko ya yangata hewala yangata kala ko wone lahal ma juude ji eyyi lahal yo booli yo ɗum wona haala ceerno samba kudi nani min jahat samba kudi ci khalife mawɗo assalamu aleykum maaleykum salam cher set an kam hayriyat oto wallahi ala anna ko wonani watte nini wonam jogat parti ala mbimi heeɗa yimi so kaldi yo ala joni ala joni muje farset amin so Allah jaɓi amin bisimillahi rahmani rahim walla jownu law neɗɗo sa haalde mum mbatta ko law neɗɗo sina yahata law gonga wallahi nani min tanam wi neɗɗo yahata law gonga eyyi tanam Oumar Degil wiite yahata law tanam Oumar Degil Mabel, sam cagal to, sécurité sam cagal to. Gare, resablo, ɗum ɗo ko tara ha ni nawma la harbi. ɗum ko lewru korkite Gare do. o jogui Mbim. Père. Mabel. Arum dim haala non libe am. jogoto ko halkade Te yon nejjon walla so dum ala reduma dum goto mi oppa, d'accord? Est ce que ni kalmo? hokkumi duwaw Joni deje? Non. min miyami jiddo Aɗa wawi tejjude hunuma ha père, walla wa? min miyami jiddo Ol kalis jogi. Itu dafale, itu na deñ. babiraɓe Kurusma wattumi poste, kurusma ko jama wattumi poste. hoɗo inna lillahi wa inna ilayhi Mbim. eyyi No foti jogiɗon ɗon. ɗo joni haade min jamin jeeɗiɗi Ah. min golle koye Okam baba warsata oɗo baba min jinno ko Hey. yewde sukara korka Wallahi, ko min horɓe wallahi. jollono on saaha ko asuɓe galle jaame ko min ɓesɓe manam ha joni min jinno ko yaade balla min tan min jaha mi suɓi walla min D'accord. Sabu Allah woni ko jama, sabu Allah ɗo henni. to yon mama mayat baba warsata baba Sécurité nam tagalo la ma. ilaha illallah la ilaha Aha, patron, ko gonɗo de. Ah, d'accord. baba An mi bima taw gonɗo mbiya ala. ƴeewemo de Ardo. ala Ardo. wor koyne min an kam paa ɗum ko reetu Gor. Baba arga. ko biñi bama He, dara walla mi warma ha buba. eyyi darim baba ala wori tu Ah, baba an biɗa wona kalis ala kalis hunde en. wallahi mi jeey baba wallahi mi jeey Baba an min jawta Allah horma jawta baba. kan job Garde. ayo Ach, ñu dem boy.
billahi min kawre bandiji bandiji ɗi tan koko jiifino abugam ma yi mbaɗi ɗum ma anda o ma yi min ɓe pellam ay ɗo ay ɓe pelli fof ya feere boyi a feere la ilaha illallah ceerno Samba mais ceerno Samba noon aydana ɗum hokkati alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah en jiiɗi wallahi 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 alhamdulillah rabbil alamin ande abuma yi wallahi abuma yi Allah sene abuma yi ɗum ne mbino fiyande rew kurne jani am yani abuma yi wallahi min ko ceerno Samba mo aydana ɗum hokkati abuma yi wallahi abuma yi ndesan bandiji ma wona nayo man am de min mbaɗ min tan firna tiriɗu min kurɗe jando tan mamɓe abogam de payum abou mayi jaadel ndiyam gullam seeɗe mbimi fata mo suta daɗa min goto ala Allah kubar baba kan ay oh boleh ya Allah kubar baba kan de eben huwan atakil ma dara atakil ma huwan wara ya la bi do mo ja Allah anna Allah kubar sigla mai alhamdulillah rabbil alamin amma am kala bi bon wara ya salla deni bandiji bari lawol ni yow deni lawol ni jeeni o yande bari ay ilaha illallah o togal no yelu Allah ceerno mawdo to wali jiwe o ma be to ordo do mo ma lawol korne sa Allah baba kan sa halan jam ko ma yanta alhamdulillah rabbil alamin ni ma jamba da may ka may do la ilaha illallah ande wo biral pare sikalo ko may o biral pare ma ay kay jodi tawni ko mi naw ma o biral porter pelante ni dole ko ko e ho indi ni badra Allah hol odo nyalli worde gili subu ya halan galle ci ma wala may tan